Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe Ceerno Ibrahima Beydi Sall o wi o salmini julɓe ɓe fof o juurima ɗumen. Won jiyaɓe Allah moƴƴuɓe. O wi won e jiyaɓe Allah moƴƴuɓe. Ko wayno Ceerno Aliyu Ba. Ko wayno Ceerno Aliyu Ba o tanum koolaɗo en. Moƴƴo. O wi moƴƴo. Jiɗɗo moƴƴere. Ceerno Aliyu kadi ko jiɗɗo moƴƴere. Kadi ko gongante. O wi Ceerno Aliyu Ba kadi ko gongante. O yamiri. O wi o yamiri o ñaaguima. Ɗum ɗo. Yo worko kalmi hen. Yo worko Ceerno Ibrahima Beydi haali e ɗum. Nde wonno. O wi nde wonno. Dillere so ari hono ni. Dillere so ari hono ni. Eɗen kalanno hen. O wi eɗen kalanno eɗen dille. Enen noon. O wi enen noon. En jetti Allah. Ceerno Ibrahima wi en jetti Allah. Allah hawridini en ɗo. O wi Allah hawridini en ɗo. Kono serata. Kono serata. Sa'a fof. Wonko arata. Wonko arata. Anna yimɓeɓe. Anna yimɓeɓe. Ayi l'islam. Ceerno Ibrahima wi ayi l'islam. Kala ko nawanno yimɓe yeeso. Kala ko nawanno yimɓe yeeso. Allah haali toon. Allah kam haali to Qur'ana to. Nde wonno docteur. O wi nde wonno docteur. Docteur fof ko Allah daɗi ɗum. Docteur fof bawɗo wonde ko Allah daɗi ɗum. Doctoreɓe. O wi doctoreɓe ɓe. Mbawi ko safrude. Ɓe mbawi ko safrude. Ɓe cafrida e Allah. Ɓe cafrida e Allah kamɓe doctoreɓe ɓe. Ɓe gandi kono safrirte. Ɓe gandi kono safrirte. Kono no sellirta. Kono no sellirta. Ɓe ganda ɗum. O wi ala ɗum ɓe ganda ɗum. Ɗum ko Allah daɗi ɓe ɗon. Ɗum kam ko Allah daɗi ɓe ɗon. Ɓe dawat tan. Ɓe dawat tan. Ɓe ƴeewa ñawɗo. Ɓe ƴeewa ñawɗo. Ɓe mbiya seebo. Ɓe mbiya seebo. Kono ɓe ganda holno boyiri. Kono ɓe ganda holno boyiri. Hono woniri seebo. Holno woniri seebo. Ala ɗumen tawata. Ala ɗum kam docteur ɓe tawetake ganda ɗum. Allah noon no tawe soɓe cafra. Allah noon ne tawde e maɓɓe soɓe cafra. Sabi kala nde Allah woppidiɓe hen. O wi sabu kala nde Allah woppidiɓe hen. Ñawɗo mayata koye opére. Ñawɗo mayata koye opére. Allah safritta e maɓɓe ha opére gasa. Allah safritta e maɓɓe ha opére gasa. Allah noon sono sellina. Allah noon sina sellina. Ɓe tawetake. Ɗon ɓe tawetake ko Allah tan. Joni noon. O wi joni noon. So yimɓe ndentima. So yimɓe ndentima. Ha ndenima denowo ɗumen. Ha ndenima denowo ɗum en kadi. So ndenaki kalkoro. So ndenaki koye kalkoro. Hunde fof. O wi hunde fof. Ina waɗe. Ina waɗe. Kono noon. Ñaw. Ko maccuɗo Allah. Ko maccuɗo Allah koyi. Ɓe dañata. Yimɓe ɓe fof. Cella. Nden nde ñawmaya. O wi nden kadi ñawmaya. Ɓe dañata yimɓe ɓe fof cella. Ñaw lori koye Allah. O wi ñaw ko tagore Allah lori ko e Allah. Eɓe poti andude ɗum. Kono Allah wi. O wi kono Allah wi. Ya ayyuhallazina amanu. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع أودو بيع wana njeygu koy ala Allah na andino njeygu wiyete Allah kayne andino njeygu wiyete ɗum haali wa iza ra'aw tijaratan ɗum o haali o wi wa iza ra'aw tijaratan oɗo bay'a noon kala ko mbayinoɗa on saha jangowo yo woppu jangde mum juuloya tafowo yo woppu mbayla mum yaha ɗatowo yo woppu place mum yaha cañowo yo woppu cañirgal yaha ɗum bay'a oɗo mofti o wi ɗum oɗo bay'a mofti kala ko mbayinoɗa kala ko gonnoɗa tan aɗa dilla e mum aɗa liggo e mum ya woppu so tawi yoni jaha suudu Allah to
kono noon o wi kono noon wona yo woppe so tawi Allah woppama joni hoto fayeten o wi joni kam holto payeten so Allah woppama te Allah wi en fa firru kono ilallahi kono noon ko ilallahi payeto Allah joni so en dogi so tawi en dogi en dumtima Allah do payanno den to hoto celleten o wi holto cellaten wallahi on jii ɗum ɗo o wi en jii ɗum ɗo o rafi ko Allah addi mo koy Allah na holla yimɓe holi kañum so on paamani so o ñaw ɓenni ko kirim marub arata e hoore mum ñaw biyeteɗo kirim marub arata so o ɓenni son paamani ɗum ɗo joni o wi ɗum ɗo joni oɗo wonno ko kornal wiret yo korna woda tan ɓe wirti yaha o rafi wiyata noon ko kornat tan woda ɓe wirti yaha joni ɓe mbaɗi ɗum coronavirus so ɓenni ko kirum marub jogori arde sabi to adorinoto wona kanko wattindi toon ko kirum marub so neɗɗo dogi ñaw daɗata koy so dogi mayde daɗata koy kono noon yo neɗɗo reeno jeygol de Ceerno Ibrahima wi yo neɗɗo reeno jeygol de yimɓe yo kul Allah ay hulɓe Allah ɓe ko sabu ɓen Allah yaforto yimɓe ɓe pop ɗum ɗo o wi ɗum ɗo kala jaafiɗo dental yaafima kaake janane o jeya dental hay ceerno goto wiyata ko kanum jeyi dental ala jeyi dental ko Allah jeyi dental de ko Allah ɓe potani nannude ɗum hen so hajju ko farilla gurdam lawol gotol ina waɗi sarɗiyeji saɗa jogi saɗa hattani saɗa wawi ɓandu ne jaɓi laabina koola yaya ɗum sariya wi e hajju sa ala ɗiɗo fof garani ina newnana aɗa newnana ɗum o wi ɗum nawdetake eko annabi wi la salata njulu alana koddiɗo jama so wona e nder jama tawi gantu ala noon ko tawi gantu ala ina wayno joni ɓe mbi ko woto en juul ɓe tawroyi en hefereɓe sabi ɓen juulatano so dañi enen e mumen fof eɗen mbasa juulirde no wiyano haaɗi annabi wi kala mo yahani juulani te la yufarrigu baynal mumin wal kafiru illa li tarki salati sen goppi juuloyde ɗo wiyano yen juulir en jante mabɓe koy oɗo safara noon ɓe mbaɗanno laangal kala jiyaɗo Allah haala hen sabi ko ɓen gandi hôpital walla clinique to ɗum sellata ɗum ɗo sellata tan koto Allah ɗum sellata tan o rafi sellata tan koto Allah mbiɗo namdiɓe omo namni on omo raɓa to fuɗɗorinoto hol dabɗo ɓen kam omo namni ɓaade rafi one raɓa ɗo rafi o fuɗɗorinoto hol dabɗo ɓen hay goto raɓani ɓen koyi raɓiɓe ko Allah tan addi ɗum raɓiɓe ko maccuɗo mum noon Allah rafi o ko maccuɗo Allah wawa yaade so wona khalifa makko ñaaga yo Allah huncumo ñaage jaɓa o yaha teɓe ganda kadi no yafirte te kadi ɗum ɗo Allah haalino to alqur'ana suratul anfali
tongode capantati e tati ramzu jalla nde heferɓe ɓe mbi وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. أيوة heferɓe ɓe mbi winde heferɓe ɓe mbi to suratul anfali allahumma an allah eɓe oɗo annabi o wi ko annabi ma o wi kadi an aɗa woodi o wi an kadi Allah e hoore mum aɗa woodi ɓe mbi min jaɓani ɓe mbi kamɓe hefereɓe ɓe ɓe jaɓani ɗum so tawi ina woodi ko gonga so tawi ina woodi ko annabi ma ka Allah aɗa woodi haadi min jaɓani toɓe amen kaaƴe immiɗe dow asaman walla gaddanamin lebte kam musɗe ay annabi sallallahu alayhi wa sallam omo andi Allah kam tikkata sekata sabi Allah ala ɓernde sekata kadi ko ɓernde o fandi omo andi Allah gajota kone jaɓata kadi gajate holko Allah jogori wadde e wiɓe niɓe kamɓe kam ñaw o ɓe ɓuri hulɓinde e Allah e bare ko ñaw o ɓe ɓuri hulɓinde e Allah wino yo waɗe pour ñawtan ɓe mbiya yo woppe kala biɗo noon o rondima teddendi yoɓe ndento ɗum ɓe darata ko hujja so ceerno wi noon darata koɓe yaadi o wi darata koɓe yaadi so lamɗo wi noon darata koɓe yaadi yoɓe ndento ɓe kula Allah ɗum o wi ɗum yo rente hule Allah tan woni kulbiniɗo en kaalino annabi fandi o wi en kaali annabi fandi holko Allah jogori wadde tawde ɓe kaali ka haala nde wonno kala haalnoɓe hono ɗum nafani lebta holko Allah jaabi Allah wi wa ma kana Allah liyu'adhibahum o siforaki omo lebta leñol mangol wa anta fihim so aɗa e mabɓe an nelaɗo Allah noɓe jiiɗi fo noon yoɓe mba saɗa e mabɓe o lebtataɓe o jogui ngoƴa nelaɗo kadi jogui ngoƴa haaɗina andi ko jahowo so yeehi mataw leñol ngol ko lebtetengol caggal makko nde wonno goto fof omo yiɗi ɗum omo yiɗi leñol ngol ko ɓuri ko neɗɗo yiɗata ɓiyum wonimo ngoƴa yeeso woni ngoƴa so yehoyi yeeso Allah jokkani hen nelaɗo wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna siforaki Allah ma o lebtuɓe so ɓe mbiya astaghfirullah an abi Musa o wi an abi Musa gorko de ne wiyeni an abihi one bamum wi ɗum ina tawano قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وي أنزل الله أمانين علي لأمتي الله كوي جيبني كولاجي ديدي دوام ونند لنيو لامغول من النبي ndeke fa iza madaitu so tawi mi yehimi wulima taraktu fihim al-istighfara ila yawm al-qiyamah mami dal dubi astaghfirullah ha nyalawma daranga nde o wiyata ninde kanko Allah annabi ndi jaboto ɗum de hoto Cheikh Tidiane kayne wonno kono ƴeewe lawol Tidiane ngol nongol jogori duusirde leñol ngol ha nyalawma daranga ɓe ponno ko wiide yimɓe ɓe fof yo duttoye astaghfirullah duttoye Allah
Allah wi waɗata ɗum so ɗon ɗo eɓe mbiya on ɗo yimɓe ɓe fof ne mbiya astahfirullah Allah wi lebtataɓe yoɓe ƴeew ayti tan ko aranno toon ko e hunde Amérique en ko astahfirullah ala toon joni noon so tawi en duttima e Allah astahfirullah Allah wi lebtata en caggal nelaɗo